jamala wala mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiɓen koɓe Piindi TV tewteɓe nder johli dunde baba adama en garti tigui humnude oɗon aadi addande on kala subako sifa e kellegaɗen jaydi leydi Sénégal hande noon ene wayno wonanda ko waylima seeɗe waylima ɗo waɗanno ɗo waylima tigui eno waɗirtino saabu eɗen tawi ɗo e dara hala heeɓe déplacement Piindi TV arde tigui noɓe mbaɗirno e hitande ɓennunde ganduɗa tigui yaadude ɓenna mawloɓe ɗo e galle ceerno Nouroudine Sall jeytede oɗon équipe addan ɗon ko sifa e kellegaɗen jaydi leydi Sénégal hande noon eɗen jogui koɗo sen gayni ɗiɗon jayndeji koye makko kuccuɗen goto élément ji Piindi TV joƴini ɗum to diwan mo Matam on paami tigui fotata wonde walla mbiyanna woni tigui ko Gawsu Dia ko holko jayndeji piniri gatti tigui koye mawningol oɗon jamma e ɗeɗon guure mawɗe kono kay e ɓen ɓe ganduɗa tigui ene jeeya les précurseur ɓen ɓe ganduɗa tigui ene jeeya fonduɓe ɗum ene jeeya tigui diɗɓe ɗum ɓe garti ɗumen e mbadi kuptidinde joni joni Ali Fall sa heblima jeeya gudditireen jayde Sud Quotidien ɓe mbi ko temedere nogas e ɗiɗi ɓiire arwonire mawningol on ganduɗa tigui mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam to Tivaouane 122e édition artude tigui e natal makko kanko Seydi Alaji Malick kono kay natal on joɗiɗo e ndeɗo jappere ha joni Serigne Babacar Sy Mansour nata mumen ganduɗa tigui woni koɓe gardini oɗo subaka sur les traces du prophète tugude Seydi Alaji Malick ha yettimo ɗo yettiɗo kono tigui holno ɓe ɗowiri oɗon tariha tijane ɗum woni ko jeynen koɓe Sud Quotidien jumpi e ɗo subaka jene jayde besbilo jour nde média nde arti koye makko kanko Seydi Alaji Malick mawɗo le stratège holno tigui ganduɗa kay o heeɓi fartaŋe joƴƴinde oɗon tijania kono kay joƴƴinde oɗon tarika cheikh taw kay o waddani e ɓeɗo tigui wonnoɓe ɗo e oɗo saaha woni les colons tubo hoɓe tawetenoɓe oɗon jamano noddinomo kono kay o notoyno ɗumen to Saint Louis ko ɗum woni ko jayne koɓe besbilo jour gatti holno Seydi Alaji Malick waɗi 2 juillet oɗon plan ganduɗa tigui colonisateur gonnoɗo à l'époque wala mbiyanna ne noti borom dara ɓe gatti tigui oɗon tarika koye hello mabɓe tatabo naybo ha hella jeetoɓijo foof de koye oɗon tarika woni koɓe jumpi kamɓe ɓeɗon jeynenkoɓe besbi le jour jene jayde le soleil guendirde ha joni ganduɗa tigui jumpi koye makko kanko Seydi Alaji Malick mawɗo dans sa pluralité ene wayno fannuji kewɗi hay kaɗon ndema kawo andirno kono kay kiɗon needi ndiw nehi ɓiɓe makko oɗon tariha tijane mo ganduɗa tigui waɗani mo franché walla mbiyano meeɗa oppude tigui remde baɗon guesse holno yañiri ɗum holno yacciri ɗum kono kay holno oɗon tarika arde juuɗe makko ummade Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall jane koɓe ganduɗa kay ko le soleil national goppani caggal oɗon alkaali mo ganduɗa tigui walla mbiyanna oɗon gorko mawɗo darno tigui ɓeyduɗo yaccinde oɗon tariha tijane e nder wertago leydi Sénégal ko natal makko omo joole oɗon saret natal mo ganduɗa tigui ene wiye ene jeeye natte makko ɓurɗe tigui wonde authentique walla mbiyen photo makko ɓurgo wonde original kanko Seydi Alaji Malick woni natal ngal ɓe gardini oɗo subaka jene jayde l'observateur nde Youssouma Jiguen le messager ganduɗa tigui oɗon message noɓe kewi wiide un homme une nuit une mission o ganduɗa kadi woni Rasoul sallallahu alayhi wa sallam jibinede makko kono kay mawningol ndeɗon jibinede makko les musulmans célèbrent la nuit du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam e wiide ɓeɗon jeynenkoɓe ganduɗa kay ko l'observateur kono kay ɓe garti ɗiɗon message uji wona ardiɓe walla mbiyenna jooɗiɓe nder ɗiɗon galleji diine ene hen tawi hen natal président Macky Sall e on gardiɗo o ganduɗa kay galle Baye Niass oɗo saha woni Cheikh Mahiya Niass jeeɗe jayde le quotidien Madiambal Diagne célébration oɗon mawlud to Tivaouane ganduɗa tigui ɗiɗon galleji diine ɗi ganduɗa tigui Seydi Cheikh Tijane walla mbiyanna oɗon Tijani ene tawi nder ɗiɗon galleji ko hen tigui woni koɓe gatti ardorade natal makko kanko Cheikh Oumar Al Foutiyou rewnire natal ganduɗa ko Seydi Alaji Malick ene tawi hen natal Mame Baye Niass walla mbiyanna so mawlud haalama ko ɓe tigui goni mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam ɗo e nder dunde Afrique ɗo e nder leydi Sénégal jene jayde évidence natal makko on ganduɗa tigui Mame Baye Niass la voix de l'érudit aux enseignements intarissables ganduɗa tigui ko windi ko walla mbiyen ɗeɗon bindande e ganduɗa tigui ala ko momtata ala tigui ko wayla ɗum ɗe bindande woni ndeɓe gatti kamɓe ndeɗon jayde l'évidence kono ɓe gatti e on baban Serigne Babacar Sy baban tigui Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick kanko woni élage mawɗo Sy noɓe kewi widemo jol fama élage mawɗo Malick Sy on modèle prophétique ganduɗa tigui ngal jaɓɓal kono kay no ɗoyri oɗon tijane no ɓeydi tigui yaccinirde ɗum nden jayde l'évidence o pat ɗum caggal jeene les échos kamɓe ɓe mbayli sawru mbaggu ɓe gaddi tigui oɗon fannu dawrugol
woni politique hakkude Abdoulaye Wade ɓeɗon tigi wondi mum e oɗon hésitation moɓe gondi oɗo saaha beele min mbaɗa ɗo walla min mbatta ala haali tigi oɗon parrainage jippade oɗon terrain kono ala ko gassi saabu tigi candidat mo PDS soit yeede oɗo saaha ka won woni Wade fils Karim Meïssa Wade jippaki oɗon terrain caggal kan jeynen koɓe les échos gari koye natal makko Cheikh Mahi e wondude ganda tigi président Macky Sall ene ñumodira holkoɓe ñumodirta kono jeynen koɓe les échos mbi ko mbaynigo hakkude tigi ɓeɗon gorɓe ɗiɗi saabu mo wuuri ene wayno ko goɗɗo ganda tigi arata joddade makko kono wona président Macky Sall nguɗon mbaynigo les adieux de président Macky Sall wonude tigi Cheikh Mahi Niass Vox Populi natal makko kanko tigi on politicien kewɗo tigi nattude kono kaldo yalti ɓisko leydi Sénégal tinat tigi o yalti kanko woni Namal Kadio on ancien maire mo Thiès woni Idrissa Seck ɓe mbi ko waɗi refaire surface ambition présidentielle o wi ko sohli ko ganda ko élection deeƴo élection ganda tigi e dow deere ganda ko ɗum woni anni makko walla wiyanda ɗum woni ko hilnanto oɗo saaha ɗum woni ko noddata kanko Idrissa Seck Namal Kadio jeene nder ndeɗo jeyde Walf Quotidien alliés, les alliés en baisse de forme, candidat Benno Bokk Yakaar au présidentiel 2024, Macky met Benno entre les mains de Cheikh Mahi Niass ene wayi noon kanko ordama hen haɗo o yetti fof o lombi ɗum e juuɗe Cheikh Mahi Ibrahima Niass on khalifa mo Medina Baye Khalifa Baye Niass oɗo saaha kono tigi o haali ɗum holno sutirɗiɗon ko ngi jeynen koɓe Walf Quotidien gatti oɗon ambition mo gonɗa tigi mission woni no yaade to Niger no wadno e nder hitande hawride tigi ɗin leƴƴi karayeli gonnoɗe hakkude mumen duuɓi limti ni ganda tigi ɗo addi kawral hakkude mumen ene wayno mission oɗon noon mo CEDEAO ronki Macky Sall waɗi ɗum confié Cheikh Mahi Niass beele de ganda tigi ko kewatto to Niger oɗo saaha on coup d'état baɗɗo e laamu ganda tigi Bazoum arta tigi no hannirta ni ɗum woni jidde makko kanko président Macky Sall beele oɗon ganda tigi lattiɗo mesalal oɗo saaha ene wawi yaade ganda tigi wayla walla mbiyenna heɓa tigi woni e nden haare tawtede toon jeyde las arti e natal makko kanko président Macky Sall e oɗon tourné daje woni ganda tigi jillu mbaynigu caggal nde o yehi Tivaouane o yehi Touba e ɗiɗon galle dine omo tawetno Kaolack nguɗon jillu makko mbaynigu président Macky Sall dernier mawlud mum e jappere laamu leydi Sénégal woni koɓe garti kamɓe ndeɗon jeyde las les religieux regrettent son départ ene wayno ɓen ardiɓe galleji diine ganda tigi wona beelam walla mbiyenna woni yurmede yiide président Macky Sall ene gasnirat o nguɗon laamu mum jappere leydi Sénégal bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko adduno ɗiɗo jaydeji cuɓiɗen e oɗo ñalawma ganda tigi alarba nogas e jeeɗiɗi lewru ganda tigi septembre ene hawre mawningol jibinede rasoul sallallah alih wa sallam ɗum woni koɓe gadno bandiraɓe jehen garten kokken Gawsu Diago almude galle he kono jeynenke gana e nder Piindi TV adde hen kañum tigi ganda ko yiyande mum e konngol mum jehen garten Alifa kono tigi no mbiɗo mon ni e gudditirde ndi en bismimomo kanko tigi gorko mo juude guuriki Gawsu Diago jaam walema eyi Moussa Niang mi salminima mi juurima mi salmini dennagal bandiraɓe fof jogorɓe daaroyde ɗum walla heɗoya ɗum kamɓe kala en mbi jaam e kisal Allah yo wone mabɓe ko noon tigi tuggude hitande ujunnaji ɗiɗi e tati woni 2003 hande ça fait 20 ans ko ɓooyi fof ko gonga en jetno aɗa yaha to Kaolack hande wurti ha ɗo ɗo Medina Baye mo Cheikh Nouroudine holko mbawɗa haalande min oɗo jeeɗa Allah ko jeeɗa Allah mo weeɓani haalde e kala fannu o weeɓani haalde to banggue alliyankagal o weeɓani haalde to banggue pinal o weeɓani haalde to banggue wonde neɗɗo rendo o weeɓani haalde to banggue wondemo joko leño o weeɓani haalde wondemo kadi to banggue ballo windere walla faabo windere mbaɗi koptini wadde sen tonggui tan mbiyen ceerno Nourou ko gueɗu ngu Allah yiiɗi Fuutankoɓe ko gueɗu ngu Allah yiiɗi Sénégal naaɓe kono ko gueɗu ngu Allah yiiɗi dendagal julɓe windere nde ha tengti e tijaniyankoɓe aduna o foof noon tan mbawaɗen sifirade oɗo jeeyaɗo Allah no foti duuɓi aɗam oɗo mawlud ganduɗa ko woni ko daari tarihi makko seeɗa ko gonɗa min garmi ceerno Nourou ko 2003 no mbiɗa ni ko nden min gandodiri kanko hokki kam rus kanko tarbini kam kanko nani kam e dennagal boli alliyankoji poɗɗi rewede ɗi ha yettere foti yettade ɗo hayso tawi en jettaki ɗon en mbawi en jettima walla en cuusa wiide en jettima kono en mbawi kam en jettima no fewi kala ko heeɓa hen e ko anda hen ko Allah nela ɗum e kanko e on saaha noon minen min mawlenono ko Kaolack ko to min jahanno e yamirore makko e caggal mum noon yamirore wonde artide e wiide wonde yomin gartu min mbatta wadde ɗo en mawlud o adan somin garino ko Allah sara somin juuli Allah sara tan min mbaɗa ko wiyete ko yewtere diine on wiyete ko conférence pi jewtuɗo l'islam min mbaɗa ɗum so yeeha yettima futuro min juula futuro min gasna min gayni hen hedde noon o waɗa erago
mawludu goɗɗo gonɗo ɗo e wuro he o ko mawludu makko ko mawludu mabɓe ko mawludu almudu makko fof wadde kala gonɗo ɗo garɗo hawrude e conférence mo waɗanno ɗo hen so gasni omo ñaagui ɗum nde yahata toon kadi kadi mawludu mawɗo o ɗum noon firti ko wiide wonde ɗo e nder Daara Halayɓe o wona ɗo ceerno ɗo ko almudo kadi ko ɓiɗɗo e nder wuro he ko almudo e yeeso Alaji Mamadou Moussa Ly ko ɓiɗɗo e yeeso Alaji Mamadou Moussa Ly wadde Daara ko ceerno goto wone Daara gonɗo fof ko almudo wadde kala gabbiɗomo ɗo tawimo ɗo yamtata koye almudagal makko he kam fof ɓe gonɗo almuɓe Alaji Mamadou Moussa Ly Daara Halayɓe koye ɗum woni almudo makko aroɓe ɗo henne ɓe ko noon tigi a jarama Gawsu Diako en beltinima ganduɗa tigi ɓen yeɓoɓe Piindi TV min gasnidane moon saabu ma ha joni eɗen gandi programme o noon lelirto Gawsu Diako beele aɗa wawi artandi min hen tan ganduɗa kay e tumo dottaɗo walla mbiyen e résumé holno ganduɗa tigi woni chronogramme mawludu hande bon en jogaki programme o no hannirta ni so wona hankkini jewtuɗen makko nde o andini en kam ma yewtere waɗɗo subaka o yewtere haalore ko yewti ko e nafoore sato e taaridi manam ko yewti koye affaire leɗɗe ko nandi hen nden yewtere ma waɗɗo en cuwa heɓindade ɗum feewi environnement en cuwa heɓindade ɗum feewi en mbawa yañade hen walla haalde hen e tawno ceerno eɗen gandi kanko programme uji makko wonno cifri ko neɗɗo juɓɓuɗo joguiɗo organisation timmuɗo goto kala wonko halfina ka halfinaka ko a wawata ɗum yañade hen walla juppude no hannirta ni en beltinimamo kanko Gawsu Diako bandiraɓe yeɓo Piindi TV ha joni gasani programme uji ma jokkuɗo ɗo kala ko tigui wawi waɗe ɗo oɗon gandi tigui wona hunde humpo ɗon so haaji ɗo Allah bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV ɗum ɗo wonno komin gadda noon yaddude e Gawsu Diako Robindu Diayndeji nomin mbanno hitande ɓennude eɗen ñaago Allah wattude ɗum ganduɗa tigui nimo wuuri taw koye Medina Baye mo o ganduɗa tigui Daara Halayɓe wonde haale faale toute l' équipe Sali Dia directrice ganduɗa tigui mo Piindi TV bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama